Assalamu alaikum warahmatullah. Heɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Yewɗo men ñalawma amde woni altine ene hawri 16 lewru men colte woni février hittar uñaji ɗe 26 ɗo e wuuro Tittungo Madina Gounass oɗo saaha derɗen ɗo koye dow galle Daka Média dow huɓerto ko dow toon derɗen eɗen kucciri kallu o eɗen kucciri fewde e Madina Tuwat eɗen gandi hannde ceerno men arata nadde Tittungo Madina Gounass caggal lebbi 4 e balɗe 3 ɗe woɗɗi Dakar lamrugo leydi Sénégal hewɓe nangi wirdu hewɓe gari salmindeɓe juuradema guila e seremɓe hay kadi e lamɓe hay kadi e politicien foof machallah gari salmindeɓe juuradema hayni kadi ɓe ganduɗa ko tuɓɓe naati l'islam e junggo makko foof waɗi e golɗomo ko lawol toon Dakar lamorgo leydi Sénégal hay mo ganduɗa ko gardiɗo dennagal tijjanankoɓe e nder windere nde e nder aduna o one hoorumi kadi machallah ari samminde ceerno juuɗaɗo e nokku muɗum alhamdulillah alamin oɗo saaha mo gonɗen bandiraɓe kala ene belti ene beyti ceerno o saaha ari ha ɗo wuuro men Madina Tuwat ɗo eɗen gandi guila gurno ceerno men mawɗo so ari ha ɗon ko ɗon jippoto fofta seeɗa fuɗɗo ɓennude alhamdulillah alamin oɗo saaha mo kalten bandaɓe wuuro ngo kala nana jalti worɓe kala nana jalti e dow gotoron o noon faade kallu kesso faade Angalde tourno faye galle ceerno laamu ngu kadi machallah waɗi sécurité no fewi no fewi beddaji ɗi tan guila ɗo garage Tamba ɗo ha yetti Angalde kallu kesso Baba Tidiane Gollo ha tourno faye galle ceerno toon fo laamu ngu nan daari e bedda hay bedda ɓe purgani ha yettoyi galle ceerno to kallu kesso tourno faye galle ceerno machallah nde wonno ɗum ko lasli ko aadi guila gurdam ceerno men mawɗo guila gurdam muɗum so ɗannam koto sen ara ene wata ko kallu immade galle ceerno e rewi poste rewi kerrimtel faye poste yalta wuuro ngo yaaha sena arta natta wuuro ngo noon rewata ko kallu kesso natta galle muɗum ɗum guila guro ceerno mawɗo ceerno men oɗo kañumne koye ngol lawol tan woni koye ngol lawol kañumne kadi ala ko selmaten ala ko ittaten ko ceerno waɗatno ɗon ko moƴƴere ko diine ko sunna kanko ko ɗum ɗo ko waɗata hayni kadi banggue iidi korka iidi taski ceerno kadi ko noon somo yaaha iidi o rewata ko rasel gimmiɗo galle Baba Abdou Kane e lahnuma yafomo fayi galle Abla Walle ɓenni fayi iidi to ceerno rewata sen yaaha sen arta rewa kadi kallu e gimmiɗo Senelec rewi Angalde Baba Tidiane Gollo fayi galle ceerno ayi guila gurdam ceerno mawɗo ko noon waɗata ceerno oɗo ha joni noon waɗata wadde hunde koko ɓooyi wona joni alhamdulillah alamin bandiraɓe kala nan kaɓɓi drapeau ji e nder wuuro ngo nan kaɓɓi drapeau ji machallah alhamdulillah alamin ene belti jabbade ceerno yiide ceerno e weltorade ɗum alhamdulillah alamin nde wonno seremɓe ceerno hande ɗal waɗi ɗum ɗo hande a wawa yiidemo neeƴama weeɓani bandiraɓe noon basiyama mbajama nde mbaɗat feere otoji moto kañum kala hay otoji ɗi koyemen yo lelne yimɓe mbaɗa daneji jara koyɗe jooɗo paddo ceerno ha yetto e needi e dow jaam e ceele nde wonno ceerno yiiɗa hay goto nande won gañiɓe nande won yanɓe nande won ko tana baɗɗo ceerno yiiɗa ɗum nande alhamdulillah alamin wadde noon hande o machallah bandaka en ndeeji en mbadde ndeeji men ene kadi jaɓɓi ceerno sa yeehi galle ceerno to machallah mbiye fof yimɓe ene wawi ligguide nder jama to ha e dinguidal galle ceerno ngal machallah alhamdulillah alamin wadde noon bandiraɓe kala ene beyti nane en keeɓi noddandu musidɓe men Sar Kubanaɓe yentude Dimiscounda ɓe kodiri eɓen kamɓe kadi e dow gotorong ɗo gam fadde ceerno ha yetto noon kadi en keeɓi noddaɓe ɓe ganduɗa ko Gulumbanaɓe kollino kadi nane kadi machallah hedde 17 heures ceerno rewi ɗon tawi ɗon mbiye fof yimɓe hewɓe guure siraji on banggue kala gari ɗo gotorong ɗo Gulumba ɗo jaɓɓade ceerno e ñaaga ɗum duwaw noon kadi sen gari ha mandat duwagne guila han Sindian Koundar e garuɗo alaji Galla Bari ede nagal diwan Sindian Koundar kamɓe kala o sawete ɗon no mandat duwagne ɗo gam samminde ceerno jaɓɓade ɗum o saaha ceerno to Madina Tuwat ɗo nde wonno ceerno yettima ɗon ma jooɗoɗon seeɗa fofto seeɗa ɓenna naata Tittungo Madina Gounass alhamdulillah alamin yewen koɓe Nangue TV machallah eɗen gonde musidɗo ceerno Amadou Tidiane Ba mo Wellingara Gounass e machallah alhamdulillah alamin eɗen makko gondi de doga gam jaɓɓade ceerno nde wonno hunde so waɗama needi tan yoɗat yuɓɓat wallahu machallah on jii wuuro Tittungo Madina Gounass eɗen ɗo e leegal Nematulahi walla mbiya leegal Amanatullahi machallah on jii machallah alhamdulillah alamin fof ko wuuri he jeeya wonno o dumuna ɗo eɗen gandi o dumuna diwan Mourtani o ene waɗi keneli ene waɗi poussiére seeɗa
on poussiére yettima ha gayen hay gane kadi o dumuna gar on poussiére waɗi kenel alhamdulillah alamin yeɓenkoɓe nanggati on bertanama sanne ceerno Tidiane mi saminima no fewi hande ko weltare jaɓɓade ceerno meɗen hol konngudi ma ndi beddotoɗa weltare hay wasiya ma ndi foti foof alhamdulillahi rabbil alamin mawɗo Ama Samba ɗo to wona yettude Allah e weltare mbiyata ɗo ko hoynanteno so saabi ɓaccata gonga hande khalifa men ceerno men wasila meɗen ina arta e wuuro muɗum tedduɗo Madina Gounass caggal nde ko wayri wuuro ngo no woyrano wayrirde Madina e lebbi 4 machallah omonto Dakar eɗen gandi ceerno en foftere Allah naaɓe hayɗo tolni hande mawguɗo foftere wodanani mum wallahi no Madina naaɓe e diwan Madina haɗo jiɗani moni ko noon Dakar laari Dakar e wonno en ji ila Allah yettinimo Dakar o naati Dakar ko cente yimɓe ina ngara machallah halifaɓe diine diwanuji o Fouta ha e diwan Dakar o ala ɓe garani salminde ceerno hikka kadi eɗen jerno kawisaji kono hikka kadi won kawisaji kewɗe ɗi jiiɗa machallah saabu halifaɓe diine hewɓe mawɓe hormaɓe hoolaɓe waɓe no makko ni gari toon salmindemo kaali konguɗi kawniɓe ina gari salmindemo mbi ina gari juurademo ina gari barkinorademo kono kadi ina gari ɓeytorademo to Allah machallah en jii garani ɗen ndewa inɗe ɗe ko enen fof en jii ko ɓuri ɗum hawnade en jii nde wonno ceerno en ko gueɗe alliyankoje kala ko wonani Allah tan wonanaɓe en jii immiɓe to ɗe leydi Inde wallahi arnoɓe ziyara leydi Mauritanie ko Tijaniyankoɓe te ko yimɓe mawɓe wallahi en jii ɓe gari ɓe nani ceerno Sénégal no heewiri e jeeyaɓe Allah ni kono Allah addi ɓe koɗo ceerno ko hawni fof garangal maɓɓe ngal eno ɓe mbayni won konguɗi kawniɗi ɓe kaali ɓe mbi so tawi hanino sagataɓe Sénégal ina ganduno hol gonɗo ceerno aɗanni nde wonno neɗɗo so tawi Allah ina waɗanma basoriya woni guite gonoje e ɓerɗe ɗe jooƴe ko hawni ko so tawi Allah waɗanima ɗen guite tan jeeyaɓe Allah won jeeyaɗo Allah sa yimo tan anda ko ɗum waɗi ɓe jii ceerno nde ɓe mbi hanino Sénégal naaɓe gandino hol oɗo taw ɓe ɓeydo darade e hormade e mawninde e teddinde on ceerno ɓe kalton haalaji kawniɗi ɓe mbi ɓe nani ceerno ɓe nani alhaali muɗum nde wonno gueɗe alliyankoye cuuɗotako e oɗo Dakar hannde o fottindini aduna fof nde wonno oɗo réseau sociaux aduna fof daramo te hay goto meeɗano miijade ha tengti waɗeɓe beele ɓaleɓe ina jogo temps diine ina yetti ɗumen e nokku ha mbawa yaltande Allah yaha e ladde tuula heela goppa jawdi aduna no ɓaleɓe hande goni e dartide dañal aduna ni goppa jawdi aduna goppa fofof mumen gona e balɗe 10 e nder ladde ina ndewa Allah aduna fof ni yiya ɗum joni noon wiye hol gardiɗo ɗe oɗo aduna ndeɗo tagore wiye ko oɗo gardiɗo men ɗum waɗi aduna fof andi ceerno ɗum waɗi nde ɓe gari ɗo nde ɓe gandi kadi koɓe suufiyankoɓe yooɗiɓe oɗo jeeyaɗo Allah suufiyanke yanten kadi ko Tijani en kamɓe koɓe Tijaniyankoɓe nde ɓe gari to Sarif ziyara Sarif Mouhamadoul Hafaza ɓe ziyara Sarif Mouhamadoul Hafaza en jii joni aduna fof nan ara te woni sababu kadi ziyara o ina yeehe o saabu Seydil Hadji Mouhammad ibn Saïd saabu ko kanko yiiti yanade Sarif Mouhamadoul Hafaza sa yi hande tagore nde yimɓe battima ɗo immade ha en ɗo Pakistan Turki en taw ko suufiyankoɓe ina gara ina juuro Sarif Mouhamadoul Hafaza ɓe jettu Allah ɓe jetta Seydil Hadji Mouhammad Saïd saabu kanko yiiti yanade nde ha yanade nde waɗa mande taniraɓe makko koɗi enɗam makko hoɗi tagore nde ina yaha kanko wurti ha wonti wuuro machallah joni noon ɓe jonaka nande ceerno ɓe golle muɗum ɓe jonaka yiidude ceerno Mouhamadoul Bachir saabu kañum lomtoyno ceerno e ziyara o machallah ɓe tawi ko ma ɓe gara ha Dakar ɓe jiida e ceerno ɓe calmina ɗum ɓe barkinoro ɗum ɓe juuro ɗumen nde wawa yonde ɓe en jii ɓe gari toon machallah seerem ɓe mbimami alamu arani en jii yimɓe laamu ko ari toon hay goto andano foti won arɓe toon haaletake wallahi saabu ko deƴƴa wallahi ɗum noon oɗo jeeyaɗo Allah kala ganduɗo
sirru jiyaɗo Allah sa yimo tan anda ɗo anda ɗo wallahi gon ɗum noon ko on hande jaɓɓete hande wuro muɗum yimɓe fof ene gondi hande weltare julɓe fof ene gondi e weltare o immima Dakar gila hanki o ari Tamba o waɗi sunna mo Seydi Alhaji Mouhamadou Ibn Saïd waɗanno so immima Dakar walla on diwan to so ari ha Tamba waala ɗon ɓe wonno diwan Tamba ne mawni ɗumɗo en ferlo en fof e Tamba woni ñaan en fof e Tamba woni ɓen fof ngara jiitude ceerno kañum en jaɓɓo ceerno barkinoro ceerno kanko ne Allah newni o ari ha ɗon o waɗino ceerno waɗanno ni alhamdulillahi rabbil alamin o waadi ɗon hanki hande o andi yofitade ɗo ko ɓuuri ekkitede Allah Amadou Samba Lo ne wayno hankadi ne wayno oto ƴittuɗima arde moto ƴittuɗima arde Amadou Samba Lo alhamdulillah machallah non tigi yeɓiyankoɓe Nangue TV Thiarama Tidiane Ba jarama no fewi machallah bandiraɓe nani kadi beltima machallah kono kadi ɓittorima no fewi machallah eɗen gandi oɗo sahan kadi ɓoyata hankadi ceerno e délégation Mamadou Touat naata wuuro Tidongo Madina Gounass alhamdulillah alamin ɗum bandiraɓe kala ene golte weltare mawde no fewi no fewi no fewi machallah on jii wuuro ngo machallah alhamdulillah alamin machallah on jii wuuro ngo Tidongo Madina Gounass kanko woni ɗo machallah pettaji fof ko drapeauji kamɓa hen alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV joni ceerno e sette muɗum te délégation muɗum goni arde alhamdulillah rabbil alamin on jii machallah lampaji ɗi wono coya lampaji guila to woɗɗi mon jii haɗi jetto machallah alhamdulillah rabbil alamin hayyo ceerno men arti dow jaam hayyo ceerno arti alhamdulillah rabbil alamin hayyo ceerno arti machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ko weltare no fewi kono kadi ko ɓeydare on jii machallah ko laamu ngu heedi yesso alhamdulillah rabbil alamin ko laamu ngu heedi yesso tawakal machallah on jii machallah gorgol woccol machallah alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum weltare no fewi ko ɗum ɓeydare no fewi alhamdulillah rabbil alamin on jii est ce que Allah ko woni gonga hay goto yeddata machallah ko Allah ko woni gonga hay goto yeddata machallah on jii alhamdulillah rabbil alamin machallah jii oto men Dakar Média machallah alhamdulillah rabbil alamin est ce que ndaw ko yooɗi ndaw ko selli ndaw ko yurmini alhamdulillah rabbil alamin on jii machallah on jii alhamdulillah rabbil alamin sapeur pompier ɗum ko gendarme machallah alhamdulillah rabbil alamin hayyo ceerno arti dow jaam hayyo ceerno arti alhamdulillah rabbil alamin hayyo ceerno arti hayyo alhamdulillah rabbil alamin machallah weltare ko ɓeydare alhamdulillah rabbil alamin machallah on jii alhamdulillah rabbil alamin ceerno oto mum ɓenni machallah alhamdulillah rabbil alamin ko weltare no fewi ko ɓeydare machallah o deggodiri machallah nan naata Tidongo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam ceerno yeehe jaam arte jaam tawti kadi jaam alhamdulillah rabbil alamin machallah est ce que alhamdulillah rabbil alamin weltare waɗi ɓeydare waɗi alhamdulillah rabbil alamin ko weltare ko ɓeydare no fewi no fewi machallah lasal wonti gotal alhamdulillah rabbil alamin ceerno yeehe jaam arte jaam alhamdulillah rabbil alamin e ɓoyyade mo jaaƴo en jetti bandiraɓe kala wuuro ngo weeli machallah wuuro ngo weeli yewti bandiraɓe foof beltanama sanne alhamdulillah rabbil alamin en beltima no fewi bandiraɓe kala beltima julɓe kala beltima alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin on jii ɓeɗo bandiraɓe rewɓe hotɓe diwan Dakar Média o ɓen gonɗo gaɗo kamɓe kadi machallah jaɓɓade ceerno ɓe jarama no fewi kamɓene kadi ɓe jarama ne kadi ko bandiraɓe worɓe kamɓe keedi o banggue ɗo machallah on jii alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe on jettama kadi kadi jarnama no fewi bandiraɓe yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné alhamdulillah rabbil alamin